Hebe ñeñde ɓe noon ko mabuɓe mabannoɓe garaji fella mbattuɗum gude cañade maba ɓakke mbattuɗumen loonde ɓen goni holɓen goni tadiraɓe juttede jabade nama feyna mboɗiɗi mabuɓe moñine koye mon kele so tawɓe bela so tawi pulago haalama kaalen jabareɓe woni seɓɓe beñi ganna samari e molo takko sani mo saɗaka ñalade sangane piye tete pelle kefte ne arɗo yanata arɗi barmo buuɓe lombaɓe wumba kala multimaɓe danan kamɓe mbiyete jeeje holla birɗi felle nagga gure coɗɗi sagaraɓe lortoɓe galaɗi bandu men mboɗi ɗi moña noon seɓɓe ɓe kelle ɗon ne wela mi ndeysan ɗo sone hoɗa hakkillam dura miijo egga beeli ɗi kala owa mi joofo leydi mi tawa toon kolo sall mboɗi ɗi bandiraɓe musidɓe moƴƴo noon mo kelle ñagono ɗon no duwaw so tawi pulago haalama garen e ɓen ɓe gandanɗa hoorema mboɗo heewiide so tawi ɓe jiiɗi ɓe nafa kono so tawi ɓe gañi ɓe nefa te soɓe jiiɗa ɓe jiiɗata koko yinni soɓe gañe ɓe gañata koko ancini ɓen mbiyete yiri maayo mo yarani debele mo bacca balaje dimɓeje gaari maayo tanum jaltaɓe tigganaɓe kañe mo duñani jurka awƴani joli ko joom haygoye to ɓen goni subalɓe susɓe mi haalanma ɗo mi wi kam no feewi saabu ka ɓoyɗo memdemi kadi mi haalanma mi weltani baba komi jokku ko mbatta ko a waw ɗum sikki yala kadi a wujjani ɗum ɗiɗo mbaɗa ɗum watini mbiyen holno hunare naɓe ko mawɗa neɗɗam oɗo ko guiɗo segildeɗa ɗo gurdam jiidaɗo jeydaɗo cukalel ceganagen ceganeji kange kalis ne ŋacire yontaɓe mo kewwiɗe bata bate tan bata bate baban bata bate guel hey jiɓɗen ko ceɓenuse ya yori watta yuude mboɗiɗi moñanono kele so tawi ɗon beela so tawi pulago haalama kaalen ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen gonno yawɓe peeñe so tawi konuji ɗi darima toroɓe ɓe tigui ene toro gueɗo ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen mbiyatano so tawino waɗɗo puccu wiyete wonde ko jaɓɓa e baylo sakke nodda joɗoɗa tigui e mama lampo ɓen woni holi ɓen ɓen woni jawanɓe jawanɓe goni yawɓe peeje ko kamɓe gonno ɗeɗɗe kamɓe joguino stratégie so tawi gueruji ɗi maɗa ɓoɗi ɗi moƴƴanoɓe kelle so ɗeɗo bela so tawi pulago haalama kaalen ñeñɗe so tawi ñeñɗe kalama kaalen wayluɓe kamɓe mbaylata kaaƴeɓe mbatta ɗum jamɗe so tawi ɓe ngalano e nder oɗon tuma eɗen gandi onon rewɓe ɓe on ciggoda ko woni ɗi moƴƴinonɓe kelle so tawi pulago haalama kaalen ɓen ɓe gandanɗa hoorema so tawi a takkimaɓe ɓe a takkitako tawala ko takke ma nde tawno won ko takke mabɓe ha woodi tigui rigui ko takke mabɓe sa takkima e mabɓe a takkitako tawala ko takke ma ɓen goni holi ɓen ɓen tigui rigui heewi ɗatande en tegade ɓorno en nanguegue wasa memde en ko ɓen keewi ɗatde tigui rigui paɗe mukki walla mbiyen paɗe lare ɓen keewi ɗatde tigui rigui ha joni dangaji ko ɓen keewi ɗatde tigui rigui ha joni ko mbiyeten e nder oɗon tuma guri men ɗi kutorto ɗen ɓen noon goni holɓen ɓen goni sakkeɓe mboɗi ɗi moñanonɓe kelle koye yimɓe ɓe ɓe jeeya so tawi pulago haalama kaalen ɓen ɓe gandanɗa hooremaya ɓe farba salli bocar jubbol wiyatno so tawi kumalliji ɗiɗɗi paali bara luuki jamba rottuɗo bowɗi ɓitto sonima ko gaari ɗimaku ɓe mbiya kulɗo rodi jiya fo mburo hattanani ɓen goni holi ɓen ɓen goni awluɓe kamɓe gawna min ko jiiɗi ɗen mboɗi ɗi moñanenɓe kelle so tawi pulago haalama en mbawa yaltinde hen ɓen ɓe gandanɗa hoorema enen gandi enen fulɓe joguiɗen ko kinɗe sappo e ɗiɗi hen ɗiɗi gabbiti goni sappo e nayyi joguiɗen ko tigui rigui ha joni joyo rimɓe e joyo ñeñɗe
e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen mbiyete ha joni awɗuɓe ɓen ko gaare men timmani taw duuɓi ha joni temedere e nogas kono noon koye men ɓe jeeya ne tawno holto woni iwdi mabɓe ko toon to Kajoor so tawi noon a ƴeewi e nder onon tuma ɓe ƴettete ko Sambo en ɓe ƴette Seck hay ko nandi hen ko kamɓe woni ɓe gandanɗa ma woni awliɓe ɓe kalluɗen naane kono noon ene woodi hinna ɗe gandanɗa hoorema ko kamɓe tan keɓini leeɓol jamaragal woni leeɓol biyetegol makari holko ɓe keɓino gostiri e beseme ɓen goni holi ɓen goni gallunkoɓe mo ɗiɗi moñinonɓe kene so tawde bela moñine gallunkoɓe e kelle eɓe jogui jamaro yaɗonno e Sékou Oumar Kodara may se Elimane Siré Samba Demba Aly Moutar ɓurto latade joom hoore mawɗo ɗo ronaki bandu ñama e kurɗare tatali sali guila fuduro juɓi feñani on ɓer Samba Janguiɗo daɗiɓe holli on jamaro wiyete ko baafi ko kañum addino tigui rigui ha joni ɓen ɓe gandanɗa hoorema wireɓe haaɗe waɗa baafi noon ene jogui caye ma woni ko temedere dira omo jogui gawal ngal eɗen gandi galleji bambaronkoɓe ɓe ene tekka tekkeɗi ɗe gandanɗa hoorema so tawi wona gorko a jogaki sembe a wawat kono kanko kala ɗe gawal makko ngal fiyeɗo yilfiti ɗum on noon ko gallumɓe jontaɗo jonaɗo hoore moɗiɗi moñanon koye tan kono noon so tawi ɓen kalama ɗiɗi gampitiɗi ɗi woni holiɗi hen namdaɗe kam mi haala noon namdoɗe kam mi haala noon mo ɗiɗi hunare fof ɓabbito ara ɗo nde tawno hande ko jamma pulako oɗon gandi holi ɓen goni sarifaɓe ɓe e safalɓe ɓe mo ɗiɗi moñanoɓe kelle nde tawno koye men ɓe jeeya bandiraɓe ɗum ɗo ko salminago wonno holi min noon min woni Amadou Dieynam Mandia Malang Kanjorel Coumba Mody Mbaye e Hamjari Mody Mbaye jiidi Mbaye Babou Hamjari Mody Mbaye koɓe ɓiɓɓe Mody Mbaye ko Maba Diom Dimaɗi holto jeeya ko ɗo ko hunare boye umo hani wuro ko kefer walta e jammo goro wadde noon ɗiwdam nan hunare min woni Amadou Samba daɗɗen sara paate billa daɗori ha maɗaɗi kinere Mamadou Moutar Demba Nango Feyna min woni gorko mo jaabo degle jeeri ciwolle walo goƴe nammadi kaƴƴel buubu awɗele kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haalaka kurol Fatimata Tullo Modi pullo pernoɗo badiane nde kaƴe gari ne ndendi pullare kono merni ciwi yiri talla dawñere ɗen fawru dade hokkude so wilumminini so wendi beeri ɓeɗon ɗoy kumba ɓeɗene gawdude nde tawno fulɓe mbi mo anda hoore mum wawa wattorde hoore mum saka jagguira hoore mum no hoore mum so neɗɗo wiyama hoore mum sikka ko koyal mum mawgal ngal ala ko ɓaɗiɗo mo takkiɗo mo taariɗo mo lelluɗa asko asɗi fina tawa donaɗi gowaɗe coñce ko onude hoore ma ɗum noon bandiraɓe holmo jogorɗen nannude holi o nananke jogorɗo arde e noon e preste holi ngel cukalel ceganangel ceganeji kañe kalis nde gacciro yontaɓe holi o gorko mabo mo yoytake bottari jeejede gen ɗamdugal tanum juddel jaɓani nango Feyna holi gorko pulɗo nanɗo tigui rigui ha joni e sen poti galle waɗi hen ko weɗɗa oɗon andi ko tumbukoɓe mbi ko la maladie de vous on se soit pas tumbukoɓe mbi il faut rendre César ce qui lui appartient hol ɗon goɗɗo César woni on mo gandanɗa hoorema l'homme qui a marqué son empreinte l'homme exemplaire nalanke ngana nalanke bawɗo nalankagal ganduɗo nalankagal mo Baba Mal jaɓani mo Abou Djouba jaɓani mo Ousmane Hamadou Diop jaɓani mo advise jaɓani onon woni ononi Oumar Fouta mbaɗi moƴƴinoma kala so taɗa mbela Oumar Fouta bandiraɓe moɗiɗi kelle mon dow e Oumar Fouta ɗum noon hay hunde weɓata Oumar Fouta oɗon gandi ko cukalel ceganangel ceganeji kanŋe kalis nde gacciro yontaɓe ko finaliste sen poti galle kono kadi aussi o manoɗo concours aji battam laaɓi hande eɗen gandi
labilaji kewɗi ene ceeɗanoma ne handirde ni henna kadi enen gandi mo wawi ko waɗata ko muɓiti ko waɗata ko te so waɗi yuɓɓat yumta tabiti jaɗɗala to ɗum noon mboɗo yiɗi ngel ɗo cukalel jontegel ngel cukalel bawguel ko waɗata ko mboɗo yiɗi onon kala gulali mo dow kelle mo dow e Oumar Fouta. Voilà, c'est parti. Oumar Fouta so tawi mo pari joni joni o arande handirde neno oɗon gandi ko fulɓe mbi fulɓe mbi kuɗon noɗo mere so tawi rewande asumma jiitoni ceeɓa fulɓe mbi mboɗo wawi bonani mi wawa bonani ɓuuri bonde ko wiide nde wawi taw wawa bawɗo kafe waɗata koye barigal yara yarna bandu men ɗo mbiyata baba koɗowel koyngal ko nanɗaɗo ñaade heedi rewata bamɗi ha naata tigriga joni e nder juuma fiye ɓurgal duuɓi mum faare tigrigue gaɗa wuuro Pulaar wi sehil ma ko posma sa dañiɓe gara eɓe mosanma sa wasiɓe daro to ɓe joofoma Pulaaru tiwi udumere wona lomto bafal sowona so tawi asli mum ko basal Pulaar wi ko fabru ƴufere holtere puccugo tawno ko heɓɓama kono so heɓɓama tan fof yitto Pulaaru tiwi so garda galle fi cakkuɗo ko jingoɓe ndewi ɗon yaltoyde guesa gueɗe ɗum gaɗade joomum dara ɗum ƴettu basal e mum doro ɗum ko yawade joomum Pulaaru tiwi ko gorko hirata ko foof wawa hadde ɓoggo wuude e nokkude debbo ono nande o wi ko gorko hirata ko foof wawa hadde ɓoggo wuude e nofru debbo mum Pulaaru tiwi yurni hoore ɓuuri so naati koko mayata ɗum noon sikki ala joni joni ko Oumar mo Fouta gaddaten waɗa ɗo ko weɗɗa kono noon mboɗo yiɗi onon kala moñon kelle mo dow e Kalidou Ndiathie Kalidou e wondude bandiraɗo debbo mo wona bandi debbo hakkude men makko ko mbarodirore wordi walla ko famɗanene ñaamo kala ko taw kadi ko wudartaki on woni debbo pullaɗo barki jaroɓe ɗam tutotoɗo kaɗɗam gowɗo fo ɗo keɗɗaɓe ɗo kokku woni Rougui woni ɗoɗo kala moñanamo kele so tewɗo beela e tawno ko artiste nga eyyi gummoɗe dara ɗo darake Kalidou Ndiathie omoɓe jiima omo dow e moñane kelle mo dow wayi oɗo kocca ɗum ɗo an saabi ɗon ko hoccu an jeeyi oɗo ko gorko jottaɗo onon fof on jii théâtre jeewo yes hakkude me makko ko mborodirore wordu walla mbiya faɗɗonane ñaamo kala ko taw ko heddi ngo hutartake oɗon gandi yimɓe ne joua totte kono wiye scénario yo suudu ɗum ne haaldirten henna goto foof jogo rôle jogɗo e goɗɗo rôle tawa noon e nder rôle o koɓe mbaɗata incarné ko eko woodi hakkude men ko c'est diamétralement opposé kono hakkude ɓe makko cigilagal ngal jiiɗon e nder théâtre ngal ko ngal woni ñimgal jusqu'à preuve du contraire donc nak heewi suudanoɓe kono heewani jogdaɓe relation ngaji kono kanko ko neɗɗo jogdaɗo relation Kalidou Ndiathie ɓuri ɗi moƴanomo kelle so tawi ɗon beela onon kala e kuɓal e tawno ko artiste hors pair artiste très talentueux artiste qui a marqué son empreinte artiste exceptionnel artiste dynamique artiste extraordinaire mboɗi ɗi moƴƴi noon oɗo gorko pullo kele onon kala so ɗon beela kono noon banam debbo bisimillama est ce que on keɓtini oɗo debbo est ce que oɗon keɓtini oɗo debbo est ce que oɗon keɓtini o debbo pullo jottaɗo ko waɗi kanko ha Rougui omo jeeya e artiste ɓe rewɓe fulɓe wawɓe